Jinabe mede, mbakilo en, jangere chukale mede, kodumuni na fore men, tukalel modu bisa koinai, beche mu fora ko okirede. tedduɓe oɗon jokki heɗadire fi fulfulde yamɗe jeetati silmaji capanɗe tati woni ɗo e Dakar lamorde Sénégal ko on waktu yoni to Kaolack hakkudere leydi ndi. Ahmadou Barouba. ɗum ne selli tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka alarba balɗe nogas e jeetati lewru goo ɓuri hitade ujunaji ɗiɗi nogas e jeegom to Burkina Faso jeediyankoɓe senim nantini uddere e dow daral fada gurma ɗum ko luumo ɓurgo mawnude e leyɗele hirnangue Afrique jenim ana tuumi konukoɓe Burkina tettude jawdi civil en e toñangue mawgue nde yamirore addi kulol mawgol e golloɓe e ngal daral fada ma en gartoyoɗo kabaru to leydi Tchad kam hoɗuɓe e wuro na wiye korbol worgo leydi ndi gaɗi jertinago e haare hakkude konukoɓe konu ngu e fedde MPR nde mouvement pour la paix la réconciliation et le développement e biyol mabɓe nde haare saabima mayde yimɓe hewɓe ɓe kolli caɗele mabɓe ɗe ɓe gurata ma en keɗo goto e mabɓe Sénégal e Maroc non jiiɗi ɓeydude jokkodiral gollidal mabɓe e fannuji certude ko batu mabɓe hanki e dow jillu Ousmane Sonko hoorejo jagorɓe Sénégal woni ko tengtini nde yidde ma en gartu hen ko wona ɗum tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɗum woni ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka alarba. to Burkina Faso jeediyankoɓe jenim nantini uddere e dow daral fada gurma ɗum ko luumo ɓurgo mawnude e leyɗele hirnangue Afrique jenim ana tuumi konukoɓe Burkina tettude jawdi civil en e toñangue nde yamirore addi kulol mawgol e golloɓe e ngal daral fada keɗoɗen Abdoulaye Dikko e wi cefiɗo e dow inde jihadiyankoɓe ɓe fuɗɗude asibere ƴaɓɓinde nde noga e nayyi lewru goo ɓurde hitande ujunere ɗiɗi e noga e jeegom natol dabaji nayyi beyi e baali ko haɗa e leggal bal fada saabe majjum e wi jenim wakkati fof konunkoɓe Burkina e VDPN ana teta dabaji civil en mbiya teti jawdi jihadiyankoɓe tawene ɗum pene jonnon e wi mabɓe wona fada udda gilla nden ko teyka daba fof immoraki nokku goɗɗo so naati na yalti toon faade nokku goɗɗo so nde uddere jokki fada heddatako ni seedori ɓi fada goto sabu de e wi makko galbal ngal tan heddi ɗo ɓiɓɓe fada mbawi gollude keɓa ko guuri e mum ley maggal ko walda e julaɓe ɓe ana woodi yeeyoɓe guure dabaji e guure yinɓe jaram waayeɓe teyifaɓe e yinɓe hewɓe woɓɓe e wi ɓi fada goɗɗo wuro ngo fof ana huuli kadde kulol ana wembadu e wi teykotoɓe so o alhaali jokki torra majjum ana wawi yettade galluji goɗɗe Burkina Faso e caggal mum fof caggal Burkina Faso payen to leydi Mali ko ɓoyani ko pelle joguiɗe kaɓorɗe ɓeydima no fewi e nder guure saraji wuro Kayi ɗum ko kulhuli mawɗi addani hoɗuɓe ɗi nokkuji saabi ya garta mabɓe ɗustima no fewi e wiide goto hoɗuɗo e ngal diwal mo jaɓani inde muɗum feññine laabi kewɗi jaroji e wuro ngo hande ko e juuɗe ɗen pelle joguiɗe kaɓorɗe goni keɗoɗen seedantagal makko ɓe lawol de kay dibali ɓe toon kay Sadio La hari ɓe toon bo kay bamo kadi ɓe ɓoodi difficulté ne ka nder saare ga ɓooyi chauffeur ɓe wi woɓɓen toon ɓe hula arda ko c'est lawol ɓe darnaɓe ga lawol quoi surtout juguɗɓe papier kay ko ɓe wonno jon jon kay ɓe jagga woɓɓe ɓe accira woɓɓe e sono menen jeere kay ɓe aya hakkille men a hen kono sa wiya voisin kay a hulan wiyo voisin Diboli wiyo voisin Sadio La wiyo voisin Bamako ɓe fof ne huuli même à partir de Yérémani surtout sena jogui papier kay marché kay ara nder jeere gila premier attaque marché batte ala commerçant heewi ko heewi to Tchad kam iwɓe korbol worgo leydi ndi mbaɗi jertino faade e haare hakkude kono ngu e jeeyaɓe fedde MPRD mouvement pour la paix la réconciliation et le développement haare saabinde mayde yimɓe hewɓe haare nde wanno ko e balɗe jawtuɗe ɗe e nder ndu lewru goo ɓuru ndu gonɗen gam dadde eɗen pellanɗe ɓe rentuɓe e fedde nde ɓe inniri yejjitaɓe leydi les oubliés de la république e franciri kolliti caɗele ɗe ɓe guuri caggal wawnedeɓe yaltude diwal ngal Brahim Hamza jeeya ko toon to Kormbol ko kanko ardi fedde nde Carole Valade mo RFI francire ɓawani en konngudi makko keɗoɗen. Actuellement, quand tu quittes, tu traverses de Kouno,
o saha gila wuro kuno ha to wiyete niwu hay goto a yiyata yimɓe ɓe fof dogiya gam dandude koye mumen won hen naati e ladde a andani to ɓe jeehi won hen nana ɗo ngala ko ñaami ngala ɗo mbaali ɗum fof e musde ɓe cuusa ruttade korbol saabu haare musde wannode toon ɗe balɗe jawtude ɗum woni ko teska e diwale fof ko famɗi fof guure jeegom cumama ha laaɓi karama mama karma baranga e goɗɗe ɗe duppama ha laaɓi yimɓe hewɓe mbara heddiɓe ɓe guuri ko cattuɗam rewɓe ɓe e sukaɓe ɓe nana puɗɗo rafede gila nden ɗum saabi min mbaɗi jertino faade e pelle ɗe gona laamuyankoje dilloɓe e o fannu yoɓe mballu min kala no yawiri ina moƴƴi minen ko e korbol min jeeya kono hay goto andira min bonandaji ɓiɓɓe wuro ngo jinnaɓe amen e bandiraɓe amen hande ina cogli ballal no feewi sabu aɓe tampi sanni nigéria ko famde fuu soldat siɓe jeenayo mbarama ko ɓuuri sappo majji jiitaka tafon to rewo funnague leydi ndi ɗum waɗi ko caggal nde ɓe fotti tufol jeyadiyankoɓe état islamique ko ɗum holli yimɓe hewɓe humpitiɓe o kabaru ɓe jeyadiyankoɓe jani ko e ngol lappol konunkoɓe fodde capantato konunke no tawano hen ko koyɗe ɓe konunkoɓe jaranno saraji sare damasque e nder diwal borno saraji kerol e niger pellanɗe ɗe jeyadiyankoɓe waɗi ko fodde kilométre uji nogas e joyi hakkude muɗum e dakorde konunkoɓe ɓe hen jeetato e konunkoɓe ɓe keeɓi ɓoccitade yettoyade dakorde mabɓe no tawa e mabɓe commandant o RFI gollidal hakkude sénégal e maroc leyɗe ɗiɗi ɗe ina jiiɗi ɓeydude limore nanodire wonande gollidal hakkude majje ha temedere capanɗe jeeɗiɗi nanodire nde yidde mabɓe ko gardiɗo jagorɗe sénégal ousmane sonko tengtini ɗum to casablanca e nder batu faggudu sénégal e maroc yuɓɓinago hanki ngu batu waɗi e nder jonde 15 ɓiire goomu hawtagu hakkude leyɗe ɗiɗi ɗe fuɗɗide altine nogas e jeegom lewru ndu gonɗen jofde hanki to raba keɗoɗen boliba yuɓɓininde en jonde faggudu ko dental cuuɗi gollirɗi to maroc e jokkodirde hen e saldu sénégal tambingo ƴellirgol jawle e mahanteji mawɗi jonde nde waɗa ko ñalawma caggal jonde goomu hawtango hakkude leyɗel ɗiɗi ɗe e teddinirede hoorejo jagorɓe sénégal ousmane sonko e nando makko mo maroc aziz akanouche ousmane sonko holli e mum yidde makko gollidal e maroc ɓuura yajde en 2024 le volume global de nos échanges e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi jokkodiral hakkude leyɗe amen ko fewti e faggude tolnima e million ji temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e jeegom dollar e nder lebbi sappo e goho gaɗiɗe e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi ɗe gossodiral amen e banggue jeygu tolnima e million ji temedde tati e jeeɗiɗi dollar nde limore hollirta ko jokkodiral amen ina waɗi ɓeydare no fewi kono emin jiiɗi ɓeydude ɗum ha ɓuuro ɗo yaaje tawi ɗum fawoto ko e gossodiral ɓeydo wal faggudu leyɗe ɗiɗi ɗe kala nde yidde makko ina tawde yidde leydi maroc hoorejo jagorɓe leydi ndi aziz akanouche ina waɗɗi leyɗe men ɗiɗi ɗe fof rende ngal jaggodiral tarihiyankewal ko ɗum gondigu ngu aduna fof seedi gondigu golle e ballodiral duuɓi ngal e fannuji kewɗi leydi maroc waɗi e sénégal ko ina bo e million ji temedde joyi e capanɗe nayyi kalis dollar faade e golle e gollorde e fannuji mantidiɗi ɗi ngalu leyɗe ɗiɗi ɗe fof maroc e sénégal cifdi altine ɓennuɗo o to raba nanodire sappo e jeeɗiɗi gam tettinde gollidal e cehlagal hakkude mabɓe ɗum laati ko e jonde 15 ɓiire goomu hawtago hakkude leyɗel ɗiɗi ɗe tedduɓe heeɗiɓe fedde toppitinde lato ballon sénégal ɗum woni fédération sénégalaise de football nantini e nder cimtal hanki jamma wonde talata hanki ɓe darinoma yeeso goomu kaf halfinago ƴewtade alhaali fitinaji waɗunoɗi e saaha timmal folotiro kan 2025 hakkude sénégal e maroc toon to raba kaf heeɗima pape thiaw eltowo diɗɗal sénégal ngal e fijoɓe ɗiɗo biyeteɗo ismaila sarr e eliman ndiaye ɓe pawi koye e cimti jaltinanoɗi caggal pottital ngal ɗo e balɗe ɗiɗi na gasa wona janggo walla ɓawa janggo ngu goomu kaf yaltinan jaltuɗi muɗum e oɗo alhaali ɗum ɓeydi cimtol fédération sénégalaise de football sénégal ala ngakkere wonude hakkude france e sénégal leyɗe ɗiɗi ɗe no muuyi e kala saaha jokkude nanodiral e gollidal mabɓe wona konguɗi am ko konguɗi biyeteɗo eleanor karwa jagorɗo franci halfinaɗo francophonie e jokkodire bowal leydi o waɗi yewtere hanki e yeeso jaydiyankoɓe ɗo e dakar ɗum waɗi ko caggal jillu makko balɗe ɗiɗi ɗo e dakar lamorde sénégal keɗoɗen mo e fandu haala nultodiraɗo men dakar fadima sy. Moi, j'ai pas senti de friction du tout. J'ai été extrêmement bien reçue par des interlocuteurs. Min mi tinani hay fitina goto to jami fof mi jabbama no hanirta ni hillifaɓe sénégal ɓe pottumi ɓe fof ɓe kolliti weltare mumen jokkodirde e jagoɗo france debbo ko jiimi e mabɓe ko yidde jokkude nanodiral ngal e leydi france ɗum wona gollodiral ngal ganduɗa sénégal ma yi hen hoore mum france ne yiya hen hoore mum
gurdam janginimi wonde neddo fotani halde ko hoorejo leydi jogori wadde sabu ko kanko tan andi omo wawi waylude kala saha kono kam mi wawi mon wiide wonde ha joni yidde France jogade jiiluji towdi hakkundeji ina dow mi wawa mon rokkude nyalgu sabu mi wawa halde e inde gollidibam e nder gouvernement France wala dow e Sénégal kono yidde nde ko jokkude gollodiral ngal au gouvernement français soit ici au Sénégal, mais l'intention est évidemment de continuer cette relation au niveau politique. gara jojjude kabruji men coftal balli Ibrahima Ba a jarama Raba Diallo mi salmitima lawol kongol mi salminima Amadou Baro Ba non jattirama e kabruji coftal balli kippuji fijoji ɗiɗaɓal timmode handball worɓe Afrique andama hanki ɗum laaɓi Égypte fay so tawi kamɓe jogui desewal ngal laaɓi tati kasinko kamɓe woni hujjodiroɓe Cap Vert caggal nde ɓe kawi Angola hanki e kawle garoji ɗo no timmal ngal Tunisie kañum de Algérie woni ettodiroɓe sengogo ngol Guinée e Nigeria jaltinama hanki Maroc e Angola kamɓen ana keddori sa a tafon ɗe ɗiɗi ettodiran jahango alkamisare nde tefude dande tataɓelde goɗɗo fijo daño e gonɗon eto heɓandelle e lawol du fijude coupe du monde en bol warore timmal ngal fijete jahango alkamisa do hakkunde kippuji ɗiɗi ɗon cakitotoɗi e heɓude nden ɗon dande non jattirama Diallo timmal ngal walla mbiyen en jokkat coupe rewɓe championnat ji ɗi ko hen du wona jati ɗon en pamidelle o coupe o kokketeɗo ɓurɗo lollude na ɓurɗo ɗono dole du hakkunde équipe champion rewɓe Afrique e équipe champion rewɓe Europe ɗon en AS FAR Deraba etodiran e équipe ɗon keɓuɗo dande to leydi Angleterre jonga laatiɗo hono champion Europe bange rewɓe ɗon Arsenal go fijo laatoto hande jaati hakkunde ɗeɗo diɗe ɗiɗi kippuji keɓoji hono ngal ɗo desewal kamɓen woni kanga woni naɓetegal du hokkede e fonde million ji ɗiɗi piccal tati kalis dollar ɗum waɗan go lewru waru ndu wonno ko ɓe mbari tolte ɗum ɗon kippu basowo e ngal ɗo timmal Amadou Baroba kam do hotata ɓolum million goto wonno ko ɓe tambinte non jattirama Diallo en gartat e Ligue des champions Europe kawre eto fadde jertaɓal timmoɗe kiɓɓan hande non jati e kawre nawɗe anandoma hande Amadou Baroba kippuji yoga ana tilsa hande tan tabintina dande muɓen no waɗa ko jokkito lawol ono jetaɓal timmode ngal kasindu e tefoji tawdede dande fijoji ɗoni barasiji Ligue des champions Europe hakkunde PSG e Newcastle ɗon kasin ana doma Paris Saint-Germain jogiɓe desewal ngal kamɓen etoto lamnude dande muɓɓen hande tawdede e fijo ngo Marseille e Bruges kañum du kamɓe wonno ko pijirata du yamde no gahi e jonde sappo e jeenaɓerde Marseille a tawtuwan kippu mo Belgique o hande fay so tawi ndel OM ronki so tawi ɓe loggaka mbaddu iɓe mbawi heɓude dande fijude e barrage uji ɗi hakkunde Benfica ɗon kasin e Real Madrid fijo nango ana heɗa Benfica ana jahiti hande toɓɓe 6 tan ɓe tawra wonde e dande noga e jeenaɓerde alhaali tiɗanoɓe waltude e dande noga e nayaɓerde tawde e barrage uji non jattirama Diallo a jarama en gara joni koɗo men dowlaji dettude Amérique seppoji gaɗi to wiyete Minneapolis eɗe balɗe ko jaggugol ɗanniyankoɓe dow doole e nder nde saare saabi ɗi seppoji yimɓe ɗiɗo warama guila ɗi fuɗɗi ko policiɓe haɓoɓe ɗanle ɗe rewani sariya wiyeteɓe ICE saabi ɗe mayele hoɗuɓe Minneapolis ɗuɗuɓe no ñiŋi golle ɓen policiɓe ɓe Donald Trump horejo dowlaji dettude Amérique naɓi e nden saare keɗoɗen hakkunde Abdourahmane Diallo daraniɗo Afrique naɓe wonuɓe to New York e Ibrahima Timmy Ba kanko woni koɗo men hannde. Abdourahmane Diallo mi salmini on. On jarama mi salmini on. Yewte an kon woni feƴƴude hannde Minneapolis. Ko woni feƴƴude ɗo Minneapolis ko gouvernement fédéral on ɓe inni ɓe waɗi ton opération métro charge ɗum ko ɓe inni wo ko waɗugol public safety wo fi ɗo saare nde yo wonu secure hara bandiyagal ala ton ko ɗum gouvernement on innude ɓe yahi kadi wo fi yaltingol
immigration illégal on ɓe natirɓe ga ko immigration hara ko illégal ko ɗum fédéral gouvernement on inni kono noon gouvernement local on ɓen ɗon inni o fédéral gouvernement ko woni wadde ko ɗum ɗon ko wona constitution on permetta ɗum ɗon donc aray kono fédéral gouvernement on naɓi toon ko yata 2000 à 3000 agent ɓen ɗon agent ɓe sa ndaari on 3000 ɗon no ɓuri hay police local on donc aray yimɓe ɓe yaltito manifestike aray debbo go warano yontere feƴƴuno ɗo debbo mo marɓe ɓiɓɓe tato sabu ɓen policiɓe ɗo wari mo tawta kadi ɗeɗo balɗe kadi gorko on noon kadi américain jo on noon kadi wara ɗum noon ɓurti moningol jama on toon tigi tigi on no proteste no waɗede donc kono ko piiji boyi tawri sabu o proteste ji ɗon no tawra ko ɓenni kon fraude no waɗede toon no tawra kadi ko ɓenni kon ko immigration donc ɗiɗon piiji fof ukkodiri hol saabi hoorejo leydi o Donald Trump ɗe gandi on o yiɗa yimɓe ɗanniɓe hol saabi o immini e police ɓe maɓɓe o police ICE o naɓi ɓe e nden nokkure o inni yoɓe nanguɓe yimɓe ɗanniɓe ɓe yaltana ɓe e nder leydi hol saabi ɗum e nder nden saare Minneapolis ara yimɓe e nder saare Minneapolis yimɓe iwruɓe Somali no heewi toon hiɓe heewi toon donc Trump haali o inni o yiɗaɓe ɗon o inni mo faala nattugolɓe ɓe fof ɓen ɗon no mari congrès debbo ineteɗo Elan Umar ay mo inni on ɗon mo investigay mo soit mo nabamo ko kaso ma o nattamo ko woni toon ɓen ɗon on groupe ɗon ɓe yimɓe ɗon wiyeteɓe Somali ɓe targeta Trump no targeti ɓe moƴƴa aray ɓen ɗon no ɓura tampinede fem ɗo Minneapolis ɗon sen ƴetti Minneapolis ko yimɓe ɗanniɓe ɓuuri hewude e nden saare walla wona ɗum yimɓe no heewi toon Amérique naaɓe harana ɗanniɓe naati na ɗanniɓe naati yimɓe no mélange na yimɓe ɓen ɗon ɓuri ɗuɗude toon ko yimɓe porte ɓuri ɗuɗugol toon ko woni tun yimɓe somalien ɓe ɓen e yimɓe go africaine no concentré ni to moƴƴa par ce que fendu ɓe ittunoɓe Somali ko ɗon ɓurɓe ɓen addano donc yiɓe concentré ni toon kono na kamɓe ɓuri ɗuɗugol yimɓe ɗiɗo warama gila ɗi seppoji fuɗɗi ɗum addi e mettu ɓerɗe ha yimɓe ko kañum kadi yalti e tawtugol waɗa seppoji ko wari ɓen noon ko ɓe policiɓe noddirteɓe ICE ɓen budget maɓɓe ɓeydama sanne so windirama yewti en ko woni ɓen policiɓe hol saabi Trump no gollira ɓe ko woni ɓen policiɓe ɗon ko ICE fewno Donald Trump waɗayno campagne makko on mo foduno jama o inni so laamike o yaltina e kala arduɗo ndi leydi ɗo illégal donc mo inuno mo simo naati ko Maison Blanche mo ƴetta e golloɓe yimɓe dongal ɓen ɗon ara golle maɓɓe ko yawgol ko ƴehe kala mo ɓe yii ɓe tawi an o hiɓe tanƴini wona légal ɓe nanngama ɓe nattama donc aray ko ɓen yimɓe souvent ɓe yimɓe ɗon ko yimɓe tigi tigi añuɓe hoɓɓe ɓen ɗo ko ɓen naati e ɗum donc ɓe yahay ɓe waray ɓe piyay ɓe daasay ɓe waɗay piiji fof kono kadi Donald Trump no foddi ɓen ɗon kala ko ɓe waɗi boneji e nder golle maɓɓe ɗen e naɓetaake kaso e naɓetaake ñawoore ko sabu ɗum joni ɓe wadde ɗi piiji ɗo fof hande ɓen no ɗenƴini ɗanniɓe ɓen e nder Amérique dawlaji dentuɗi Amérique hande ɓaleɓe wonɓe toon kulol no wodani ɓe goɗɗo si yalta e hara no huuli hande fof no huuli surtout hara yimɓe arɓe ɗo ɓen ɓaleɓe par ce que hay si tawi ɗa mari kaydiji maɗin ɗo ɓe yiima ɓe wawma tun nangude ɓe sikka ala kaydi ɗo ya andu ɗo ɓe andu damari kaydi ara tigi tigi on ɗamari kulol wata ɓe felle kulol wata ɓe nangue ɓe soke kulol ara tigi tigi o yimɓe no huuli surtout wonirɓe ɗen cahe ko ɓe yimɓe ɗon Donald Trump naɓi ɓe toon ara yimɓe ɓen no huuli ko fotande molanaɗo e yiiɓe hooreɓe e leydi hiɓɓe ɗum ko Bill Clinton wondude Barack Obama ɓe waɗi noddandu saabu ko woni e feƴƴude ɗo gila ɓe ɗum noddandu ɗum usti goɗɗum woodi ko ɗum battini e ko honno rendo Amérique ngo o yiiri ɗi koko woni e feƴƴude hande Minneapolis ɗum noon no battini seeɗa par ce que ɓe noddi ɓen ɗon lamɓe feƴƴinoɓe ɓe noddi ɓen ni jama on no dowa immade wakkilo par ce que ko woni wadde kon fewnɗo ɗum ɗo wona démocratie donc ɗum noon battini mi sikki kadi battinay mi sikki yimɓe ɓen ɓurtay yaltugol yimɓe ɓen ɓurtay seppugol yalta manifesto fiyo démocratie ɗo donc ɓurti kadi battingol par ce que hay président Trump on ɓeɗo hanki ka heccanki mo yewtuduno e gouverneur jo Minnesota moni joni mo itti woɓɓe gono to woɓɓe yawnoɓe toon ɓe o naɓuno o itti ɓen noon toon oni joni fiyoɓe ɗuytu tension ji ɗin donc mi sikki e nder ɗe balɗe ɗo e ɗe jonte ɗo tension ji ɗin jippoto toon par ce que ari kanko tigui Donald Trump yimɓe makko ɓen tigui alanimo ara e ɗum ɗo feƴƴiti keerol ara yo ɗuytu kanko tigi o nodduno gouverneur on ɓe yewti donc ɓe haldi nandi jippingol tension o Abdrahmane Diallo mi yetti on sanne on jarama fotono
amadou barouba tedduɓe heeɗiɓe ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka to burkina faso jeediyankoɓe zenim nantini uddere e dow daral fada gurma ɗum ko luumo ɓurgo mawnude e leyɗel hirnangue afrique jenim ana tuumi konukoɓe burkina tettude jawdi civil en e toñangue nde yamirore addi kulol mawgol e golloɓe e ngal daral fada caddo hoɗuɓe korbol worgo leydi ndi waɗi jertinago e haare hakkude konu ngu e fedde mprd mouvement pour la paix la réconciliation le développement e biyol mabɓe nde haare saabima mayde yimɓe hewɓe ɓe kolli caɗele mabɓe ɗe ɓe guurata en keɗima goto e mabɓe en timminirande jonde kabaruji e taskaram kiwal taari ndi en jetti jarni inna bolaro wondude e biyeteɗo ibrahima ba ko moƴƴi fo yette ba tedduɓe heeɗiɓe yo Allah hokke ñalde dow jaam on jarama ono sengiɓe hello tiktok kiwal taarindi abdoulaye diallo hande neɗɗanke fami wonde ɓamtare wawa latade hoore leydi ndi si tawi o waylani none no o